Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi hofni non fu mo bandiraɓe laroɓe video ji amin gal YouTube e non bo be gal Facebook e non TikTok. Mi hofni mi ranake on hayruji ɗuɗɗi laatiɗi ɗi duniya be non programme video ji meɗen en mbiyen puɗɗan musamman yimɓe YouTube be yimɓe Facebook ɓe andi amma yimɓe TikTok ɓe anda video ɗon yahantaɓe. Inchallah do programme majum en ɗo mari haaje kala koɗume pat en marana ɗum programme en anda no ɗum waɗorte en anda bo no ɗum yahirte daga min be moɗon pat en mara taskaram dow majum. Inchallah video ji je gatta dow ko larani tindinoji application je téléphone Android ko ma en mbiya video technologie je gatta dow ko larani téléphone Android kanji man ɗo inchallah en tokkitinan waɗugo ɗi nder hitandere nde ɗo hitandere hesre hitande 2026 mana 2026 en hoosi programme meɗen en mbiyen gaɗan video ji daga aran ma eɗo gaɗa video ji himɓe YouTube meɗen je Fasaha TV ɓe ɗo andi e non himɓe Facebook ɓe fuɗɗi andugo himɓe TikTok bo ɓe fuɗɗan andugo hande nder video ɗo inchallah ha asawere pat aranno ha en fuɗɗan en ɗo waɗa kala ñalde pat en hosan en waɗanno video dow ko larani téléphone Android amma jotta en sanji programme majum en waɗan ha asawere pat nde tati video ji meɗen en gaɗan nde tati en hosan ñande jumɓare en waɗan video to en heɓi dama to en heɓi ñande jumɓare en waɗan e non to en heɓi ñande alat en waɗan e non to en heɓi ñande alarba bo en waɗan video bannon en giɗe gaɗa jumɓare be alat be alarba ñalɗe tati nder asawere en gatta video inchallah nden bo nder video ji tati en gatta ha asawere ɗo video gotol latan tindinore en hosan sirri je woni nder téléphone meɗen je Android gotel en waɗa nder asawere fu e non video ji ɗiɗi bo nder application ji meɗen je ɗo hutinira nder téléphone majum nder ton on en lara application je toy ɗum mari sirri kesum nden bo a latake an man aɗa hutinira be application man hani a anda sirri majum anda sirri majum nder ton en hosan en waɗa video ɗiɗi nder tindinoje application to yiɗi WhatsApp to yiɗi Facebook to yiɗi TikTok to yiɗi YouTube to yiɗi Instagram ko ma irada application ko je toy enen non nder majum fayin foti to application feere wangi kesum en tabitin application man nafan en ha téléphone meɗen Android mi hollan en application man ndane yaten hosira application man ndane application man ɗo hutinira nda bo bote application man nda bo soyde bote application majum ɗum fu majum en tokkan waɗugo video dow ton amma fu majum no nder asawere fu video ji tati inchallah to wala ko sargen banni en hosiri programme majum en tokkata waɗugo nden banni majum inchallah ha yeso en haɓɓi andingo ha ñalde pat ha gal to en waɗata live en hawta en yewta en famotira to gal TikTok to gal Facebook to gal YouTube en laran gal en waɗata live meɗen kadi bandam taskaramji je mbiyen gaɗan ɗo pat be wallinde moɗon bandiraɓe c'est ton ɗo abona ha page meɗen je Facebook e non bo ɗo abona ha YouTube meɗen je Fasaha TV ha page men je Facebook no a windirta a windan Pullo Tech Real Madrid 90 minutes zone banni on inde majum jeyi ha Facebook amma en haɓi sanjugo en wartiran Fasaha TV ba je YouTube e non ha YouTube bo a winda Fasaha TV tan c'est simple chaîne majum wangante on giyan ɗum photo ha ton photo an ɗo nandi kalkal be je woni ha Facebook e non ha TikTok bo ɗum Abdoul Kadiri en laran kanjum bo noy programme majum to en wartiran ɗum Fasaha TV majum to en accan ɗum Fasaha TV man amma c'est to mi laari dedei noy yaharde moɗon on sivan en na on sivata en to ha on sivan en hidde ko min hokka ɗum sembe sosai ngam ni ɗo kam min ɗum programme on min andini ndano en haɓi waɗugo inchallah nder hitandere nde ɗo kan bandiraɓe useni habdene abonné ha page ɗo a laran haɗo waɗi suivre a hosa mema dow suivre majum ta hosi a mem suivre na abonné a lara ha YouTube bo ɗo waɗi abonné ko bo abonné ko bo subscribe ko a lari pat a hosa iya ton waddante lunguru a hosa lunguru majum a abonné e non to ha TikTok wala mo andano ɓe abonirta ha TikTok a hosa abona to kala video min je a lari pat a waɗana min like ko ta andi ko ta andi sirri je min holli nder Facebook ma e nder video majum waɗana min like majum ko ta larta video man ɗo on nufayire amin like ana min video majum shikenan sai a sala dilla hajeji maɗa e to a wala wakkati a joɗo a lara video majum kenan e to a be wakkati a lara video bo a hosa a lara video majum nden a hosa a like ana en on kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗo on sirriji ɗo on andinore video ji meɗen je en haɓɓi waɗugo nder hitandere nde ɗo inchallah andinore majum ɗo on programme majum hosa ngam majum ta yejjite kadi en ɗon matotiri en ɗon gondi inchallahu janngo to jen waɗan video woni mo ƴamen o bloquino contact ji mako in ko ni ƴonatamo amma o yiɗi o débloquita ɗo man o heɓtai no watta o débloquita majum ɗo majum ɗo heɓtai no watta o débloquita ɗo majum kanjum ni ɗo video meɗen janngo latan dow ɗo majum to Allah lami ɗo hottiri yetti mi hollan no watta bloquer mi hollan no watta débloquita fu Allah fondu en Allah yari yonki jam bisalam mi acci on jam